den tim to do tim tol ngendi yank holi o ngendi yank ko gay amadou malik biden ko nyaal aljuma no ga se jeegom lewru me hitaade ujunere temedde jeenay tabande jeerte jeenay ummi man dakar mo wonde diddal makko e pay to to rose senegal be mballo ya riddaabe fiyaabe duñaabe ko ma nawani be balle nden ummi mo rose be pay to to njum nden me ngari ha fanay ko don do potte cer no ba on sa ko horejo pip kam ko ni jaati ge mabbe den be pini njum be pay hakkune maaji nyane aset no gaas jeedi di lewru men be ngare gure kewde nen me ngari haa ndor mbos be taye be tersa don tertungal mangal cerno yimbo amul totten be totan den be jawti no wi ala cerno jehen der wuro be teddina don be mbaletu wete duungel te pini nyane alet no gaas jeetati lewru men ɓe birtima guure kewɗe ɓe gari ha teɓugud ko ɗon gendiyanke fuɗɗi faweede Hamidou Tall haalde yimɓeɓe ɓe tacciri nguyi ɓe payto wiyete pete hakkude nguyi e pete tulendu mawdu hulɓinidu rewi hakkude mabɓe gendiyanke tampi ɓe ittu mbay oto mbo wonno mbattima oto ɓuuɓde ɓumnaaɗo ɓe gari ha galoyoɓe naymo galle Cheikh Naly o wi nawe kam galle jaatiga goppa si ko ɗon gendiyanke wayri haalde foko wonno anne mabɓe ko yaade to to wuuro soodi Allah hoddirani ɓe dondimo panimo to to hôpital njum docteur ebtien makko mbiɗen ko ñande alert mbiɗen nogas jeetati lewru me sanga waxtuji jeetati jamma gendiyanke hawre jomum gida same leydi ɓe gocca kadi ceerno ceerno min mbi ceerno jaɓal koye wallahi mboɗo jaɓalla guiɗam tan yeehi ceerno Amadou teddi teddinama Amadou innirama laabi innirama nokkuji to wiyete centre bop hande ko centre gay Amel Malick wiyete ene juulimo mbiɗen ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye Amadou wirna ko ñande altine nogas jeenayyi lewru me hitaade ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati jeenayyi Allahumma ighfirlihi warhamhu on jarama.